arno min jewtida ɓeɗen kam ko neɗɗo jiiɓiɗo kono haw artan min jewtida mi ƴeewa jikku makko ham jikku sansra ardat koye wadde hodde e bodde o wara min ma min jewta sala mbaɗɗa aɗa selli mawɗum ni jam tan gummiɗa école gummi min mbaro janggi ham école min jam min makira bam ɓe mbi min gabi kayeji e biguji e batte min ngala eyyi ngala haydara kay ɗum kalannomi ɗo joni haw artam salla jaaɓi so ari mamin jewtide hen wooda ko walli hami ƴeewa noon kay ko jangguirɗon école neɗɗo kay janggata école taw ala saga ala biiga ala haydara ɗum kay wawa wonde babal way wulde hoore ni wuli hoore de ma balla min de no fewi min jang par ce que emin jiiɗi komin janggata ko min de mbiɗa huuli oɗo joni hakkillo mbiɗa huulimo joni omo yaawi lawade ha ɓurti babade hoore nden kono onon kay on janggat inchallah so mbiɗa huuri kay on janggat somi maayi noon ala ko gondumi caggalam kono so mbiɗa huuri so mbiɗa selli inchallah onon foof on janggat so Allah jaaɓi joom yawr Samba a yalle jam jam ñalli toon boɗum dilla jam tan kay jikku mawɗum mbaɗa mi mbaranna jangi minen kay caɗele gonɗe école de hannde ne hamni kay wi ko woni kadi onon de o gaddeyam haala ko mbaɗa renvoyé hannde yejjam ko woni ko addi ɗum won kayeji namda mi ala ɗum kadi biguji mi ala hay kiloŋaji mi ala mi annda ɗe caɗele kay goni kay baba kay go sakkanimɓe feere kay o min de mi naji hande ɓinguel ma gartugel foof ene wonde probléme école te babiraɗo en jogui wona ala wi tan ko waɗani tan wi tan ko waɗani hay tekkere sino comme ala wadde masala ha kono joguiɗo kay foti tan ko waɗande suha mum sa wannani suha ma aɗa wuuri sa maayi hol bonnowo ɗumen nen ɗum ɗo enfant so ari mi ittat ɗum ha laaɓa ha wiye ceer min mi jotta ko ɗo tan mbiɗa jibinano mbiɗa jibinana maire somi jibinimo o waɗanan kam ko jimmi wannede ko so wannanimi mi hollamo lawol mo wandu min mbiɗa jogui jinnaɗi baba hunde fof wiyata komo heero an neɗɗo aɗa wone nder galle kadi wonde suwa ma aɗa wonde kadi joom suudu ma moƴƴi kay kadi aussi kadi o dokka ɗum mi wiyani yon contomo mi wiyani yon mbaɗa haydara ɗum ko min ittirta ɗum junggam ko nen haalani min ittata o kala hen ko min ittata ha laaɓa neni ko min ittata on janggan so mbiɗa wuuri on janggan ko min ittata neɗɗo so tawi en jogui foti waɗande ko suha mum debbo mum o yiyani ɗo jinnaɗo mo o yiyani ko min o yiiye onon ko enen o foti waɗande so wannani min kaɓan ha wuula ha wiye jo wannade jogui jinnaɗe joni heddi koɗon ñohami oɗon mbiya mi waɗata hay batte an somi waɗata aɗa gufno an somi waɗata aɗa gufno an ñakki fulla salama ñakki fayida aɗa rendira suhaɓe ma aɗa yomi nafata e galle sodi ɗi somi wonan kaldanmi an haala yanti yende bawa joom ñangi ɗo min de école min monsieur Diamen hokko min nani min ngala kayitaji ɗo min ngala kayeji fof min ngala woni ko kalannomami ko tan baba galle min mi yiiɗa lawodiren min ko welma fof ɗum woni ko weltami kamɓe ɓe gimmi ko école oɗo ari ala biguji ala kayeji hay sac muɗum ko sorti oɗo wasi ko noon joni ko ɗum ɗo no wiyete monsieur mabɓe waɗi ɓe renvoyé wiyoɓe jaltu tawi ɓe gaddata bagasuji mumen mimami noon tawi an wonko Allah loɓirma se ya waɗi suha ma jangga ɓeni ñohatan baba galle min kala ko jiɗɗa guila suba ha nangue muɗum ko ɗum jinni woto sikku mbeɗa ñooma mi ñogatama eyyi heɗemi haalanma kat ko firtota o galle ko gallam kala ko ndinmi ɗo ko ɗum yewta o so janggi jangganani mi janggani ko hoore mum gallam ɗo jaam bone kala ko ari ko min jii tan kala ko wawi kewde ɗo e galle he ko min jii hay goto ala mo ndendumi mi rokkanimo hande mi rokkanimo janggo mi hokkani foof janggo kono noon baba wonoma haalama ko firtata mbiɗa kala ko ari ɗo so tawi ko jaam ko an jeeyi so bone ko an jeeyi fama noon kam minen kam guittami nen ha laaɓa an hono jibinirta min mbiya toppitawde ni min janggui baba sa janggi mo janganɗa min janggani ko an baba ala gandu jangguide ham so nafoore nde waɗi nafoore hoore makko min komi ligguiɗo ha mbammi traité yo ɓanno mbammi min aɗu accu baba accumo somo haala neƴƴe ko gonga liggima ha dañi kene kono noon so doole tampi ko doole keɓoto yawr no mbaɗa aɗa seeɗi mawɗum alhamdulillahi tabarikallah jaam tan ko ɓortanta paɗi bi to ma ngarno Ablaye Fall baba Ablaye hokku neji baba Ablaye eyyi ɗum koye maayo eyyi a jarama courrier gaddowo letturujo a jarama hande kay tawi kalis ari kam hande kam wasaki ɓe noon nde kalisa mono manki temedere fonnode ko dari ɗo capan jeeto ujunere baba an kay ɗum gasata joni hay matawa ittade hen nogas coden maaro ñebam mbaɗen nder dokka ham sappo jeeha lumom ƴewan suhaɓe ko jangguiri baba galle no ƴamanmami nde a wawi ɗum aɗa ñama an a wawi ɗi kam aɗa ñama i baba galle neɗɗo hen andi so addi neɗɗo tan nemminan ɗum en kaldani aɗa ñama en kalda aɗa jibina an addiɓe few jamɓe angay baba marmine kam min ñamata ko ndi kono ñamde mum
ni tan matilda baba abata so galla hokra mi ñangi holli gi mamin kaldu haale mo ko wara ko ner ɓurde mamin kaldu ko wara ko ner ɓurde tan ɓurda kay joni yani ma nantayma ya jogra ñandema yimɓe ñangata karantumami gonga so bammani haala dejja ko gonga ko woni ko kono ko jinnaɗo hayre ko an woni ɓocconde sa yane makko ko an ganino so yane ma ko an ganino ɗum noon so mbiɗa haalde mum jimmi ko dejja anani min man korfinno jangguirɗo ɗon on won comta himon mbaɗani haydara anani inchallahu rabbi on gonta ɗo tan oɗon jooɗo ɗo tan ko nafaton ɗo henna min haydara on nafani mi ɗo henna on janggan ha wooda ko nafi on anani ɗimmani haalde makko sa an min famani nan no kalɗon baba nde o furi kam o lawri est ce que mo wondani baba nde ko ɗum par ce que aɗa ɗum ɗo sa deƴƴita mum ɗe tan wonti mumin tan haala hay batte keɓatade te ka poɗɗo janggude poɗɗo janggude mi kemi haaji kana mi anda ko téléphone o tan keppuɗa ɗum ɓuuri wojje mi anda hay jangdema sa ala wallay somi mi jangga janggude ke ɓe jang awata saɗa jangga noon so tawi mbiɗa haala aɗa kaɓen hen sen kaɓani maɓe billahi wallahi en keɓano jiɗɗen ko joni nene kay ala caɗele ko bamon caɗele ala caɗele wadde nene haala caɗele baba jogui caɗele hay nene jogui caɗele nene ka majjani nene so wonko wiyata baba kay aɗa andi jikko e keɓa kay sa jiɗa wiide wallahi Hamada moɗon ɗon jooɗi moɗon ɗum on woni yewtere mawde de ayi nen min kam ñoolama ni aɗa mi mera joni nen an majjani baba sa diiɗo hewan lewru nene fullen kani mbeɗon hokka min komin jangguiɗi ko nden wonno ɗum ni ha joni kono hannde kay natti nene so ari so nattama hay on jahata école on mbaɗiɗo comci walla on jahata école mbaɗɗo ragani ko natti bamma joni nan ƴefti jikku mo meeɗa yirude ɗum anani ɗum noon wawi ɗum tan ko masala ha sa dañi laawi tan an debba tampi min jimmi tan ko keɗon caggal Allah caggalam minne mi heeɗa caggal Allah caggal mum mi funtama ham wooda ko dañmi e makko hunde mi toppitoro on min hannde mi yiyani mi nanani ko onon tan joguimi ko onon jimmi fewnude kadi ko onon parnortomi sa yigay min mi wannani on min mi ala e junggam ko kanko jogui kono inchallah fo ma few salla jabi nene baba ja ɗum hen tuma aɗa yettude kalis o sa ñamina a yettita kalis haaldade makko salla jabi joni dikko mani haalde mum goppireno nene wiranide goppire noon tan an baba laayi so illade ɗum ala badden makko ɗo wiyeken fuɗaɓe tene puɗɗa joni nene amin caggal Allah caggal ma eyi jimmi de ɗum de jimmi mbaɗon jimmi ɗoɗon yawra weeɗeɗe yo wettoon jam tan mbaɗɗa kanten mawɗum mana baba wala ɓe jolɗon ala ko jottuɗo ala ɗo han e watti nda ɗum ko woni so ari ndakam a jaran ay bisimilla fatwata on jarama ɗo ko kalis min ɗo aɗum jangol moƴƴo kalis min ɗo tawi ɗo hannde kalis ari ɗum ala maaro ala neron ala mi ittani en sappo mi soodi a maaro neron mi joƴi ɗum ɗo e nder fawri he ujunnaje sappo keddiɗi mi nawno mamma jiba mi waɗa ɗum suba fof mi itti hen dépasse nogas keddirɗe en fewniro hay so nangam holko ari ɗo wi eyi hay dararan ɗo enen kay en mala kala mo namdi nene mo fuyo wi anda eyo enen fof ɓolni jeese enen kay hannde en malama hannde hen tawi ɗo tawa o yeehi Allah walli nene moftati joguiɗo ɗiɗo kalisaji fof wiya tan anni Allah rokkata debbo mum suhama ɗum wonata ay baba ɗum wonta sa moftani ko jo te mo laawi o yiyata solla jeeɗi jam sambam no mbaɗɗa gadi nene baba aɗa seddi i salmat jeewal jam no mbaɗɗa jikkoy no mbaɗɗa aɗa seddi tabarikallah mawɗum alhamdulillah jam tan machallah mawɗum ni ino mbaɗɗano an hannde oɗon joomi koy ayde iko ke baba mi ƴewra min ñamani ñaman min jara nan mba yewru saggol hay wa dara ni so ɓaggama de ko ganduma daro jende yawo yobbani ala ko ari ɗo gadde dañen ko ñamir ɗum batta caggal ɗo iko aru ɗo e dara cando ɗo e dara hannde de ko disne ko gandumi i samba minen komin gandi e disne jungo hoore waɗata ni neɗɗo kawni haalaji ma ala ko ari ɗo e ay batum tinani baba wawi ɗon eyyi jiggo arga e mi jogui ɗo bambam kammi an ka teyiɗam ɗiɗo debbo ko bamum nda oɗo bambam eyyi baba waɗi ko arata ala waɗe seeɗa oto joguiɗa mas addu addu eyyi a yan salama gonga e gajane kaali samma ko garɗo ka jagguɗo ɗum aɗa mofti
aɗa wiya aɗa waɗiri haajuji ma hande ɓen ha kalis o naatani ɗo mi fotte kuri e o wiyomo addi kalisam ɗo walla mi warma baba aɗan kam mi yiɗa kono huɓɓe ɗon hineno hay mbuɗo aran ɗo baba yo kalisam o ara hay mbuɗo aran ɗo amin nooni allah baba mbiɗa ka hokkata min hay batte a tokkira mina tokkira jangdam kadi amin jiɗi goppa min ay min jinar ko adda hoto maya on wan noon kalis ma ni baba gal kalis ma ni kono heɗo mi haalanma maaro ala nebam ala suhaaɓe mi haalnino mono ɓe mbayi ñande limami haydara ɓe ngala e dow suuji école joni noon tawde kalis o ari jinnomi ko mballodiren woto ko guittuɗa hen dokka ham mi sooda hen ration galle o kay suhaaɓe ndeni won jaari école yo addu ballodiren ɗam o sagata duuɓi nogas e tati wawa remde chinise adamara ko min ndi ko mbeɗa adanam fofo yimɓe babugal aɗa jogui de kadi ñamminirde mi ñammintama hande mi ñammintama janggo o ko soyi yo resa yo resa ko coy ma yani ko waɗa hoore ko ele suuɗi a jarama kala mbiyen goyɗa haaɓuɗo ba chinise awni lani nene wallahi baba adamata hande ane baba jaltuɗo ɗaɓi ne wonumale ndema wonta remde tawi ɓe omo jogui ko ñamminiri en o ñamminan en tan so ñamminani en somi ñamminani noon somi ñamminani noon nen wawude mo hono somi ñamminani noon min mbimon jaɓe bone ko ɗo fof ko min ji ɓam gadde ɓam jamma ɓama bone ma oɗon mbiyen kaali holli ɗum to nene sira ko baba woni wa kokki ɗum kanko hen ɗumen jiɗɗi ngari ɗo herude kala ko woni ma acci ya baba bloqué Abdoulaye. baba Abdoulaye. asma jiyaɗo ma ɗo maydi wonanima haala sukku mbiɗa jame bone fof so ari ɓe an jeeyi galle ma ko an jeeyi eyyi joni ɗum ɗo hay hon cuggueɗam ma ari keɗoɗe am seetal keɓɓemo gaten nden nden a foti no waddi ni guila ko adi hanki ewo ɓaadi o wi won poɗɗo maji e ndendal kamɓe ko afam o wawa o wawa sañjaji yo wawa maayi namno maayi baba an kam ƴoyi kata ko mayde ke ƴewdude baba mbaɗani an ni an jeeyi jam an jeeyi bone bone ma ari no ba a wawa lomtani ay nontade woto lontan baba no mayde ma eyyi jarama eyyi dikkam ɓaade a resa hara kada jama ala kadi musidɗo aɗa foti maya gasa baba sino guila aɗon aɗa waɗa noon ni mayɗa emi mbawno maayi kono jawdi mani mbiɗa ko an ko mbiɗa kadi ko jaam e boni fof ko an jeeyi tekkuroɗo maari hande maari kay wa min hay sappo e jeegom moƴƴi mi dañani sappo e jeeɗayen te am foti mayde mi mayani joni eyyi a jarama ewo salamata ƴamam mami nde kaldume jinnatma ko so haajam ƴente ma mbiɗa humta haajam o joni noon haajam ene yene ma aɗa maaya subhanallah astahfirullah babu gande an hande min salnama hayso gertogal woppi ƴaroytoɓe rewe ƴoguyoɓe ko kañum mbayi hoore mum an ko an addani hoore ma ɗum ɗo mbiɗa jaam e bone foof ko an joni noon bone ma a nawan jaada hen min e ɓikko nanko min guura jawdi ma keddidi ndi min noosa hen min pija hen min ngala hen an kay ya gandima noon am to bamma o mata goɗɗo ɗo en fiɗe mboɗo maya min de baba min kam ɗum ɓuuri nemmin eyyi Allah jarama on jarama joni min miyam soñol Allah ala kono kay sila kata kam fiɗirto neɗɗo wawa yaade ko Allah ala jaara koma tawat jiɓi wona artiri hoɗoɗo ɓaɓal andi jiɓi yo lemma yo ɗum ɗum saka haalani mayde baba yes mata o mayde ko an tan ma mosmo soda nen joɗeɗo mbimi yaa yomo newnami min fofti joni mamin ñamin jara min pija min tampi ana yetti min yo yaa fo mayi yo yaade mayi ko ala samba ala no baba way fof ko baba baba no waɗi hono baba min kadi e bagam mi yiɗa ko ken min de waɗi ƴeewi baba babiraɗo kay ala ko mbatton ɗum jen o wona min ala kam fof ko mbattono o hay se Jen gabbo de. Allah piji ngam nene dara min jiya min gabbo min de mi jeeyi min gabbo baba mbimi jeeyi keɓoye nder
ato jami ngabon pas bako so neɗɗo sikki maydara fulti hoore mum o miijunomo yana ñande jogu wonde o miijunomi ɗum sino omo miijuno ɗum ma woto ko waɗi woto ko waɗani kanko e bone makko yo ya way sorna ɗo so Allah jaɓi ɗo hay kiile kiɗo Allah yiyatami ɗum sikandi de mi ɗo kay so Allah jaɓi ɗo jam fo njaay satu si ay gijen yo kero boti yo may kay mena ci galam ne nda ko dem ngoni dum do ko jeni yari nam wala ru tapi mako do de nene woni kay babu sunu di advice wona ga ala waside hatini way won babu di babu mataron woni an jatuga babu la ilaha illallah babu nar be der giye ko mataron fof ni an babu galan be so mo woni waati rakki limu woni ko halte aduna ko kala no ni nana wulbe ni mi jaay ti hakilla jamet kimi ko kay wallahi ko kimi ko baba ta gili ma atu bata woni mi wa warti hakilam hakilam yahi babu ko wala babu wala suha ma ko na jodi no mo zore ndene yimbe batalani ay odo ay ko ndoko non mi kumbudado ay garso wal kumbudado na kumbudado so kumbudado jon non be nyamli lom bir nga jere inde bam ni jam yo baba ko mo nyami dum fof mo nyami dum ba nyami ko saaju la ilaha illallah odo dum do min ma hanno ramata ko bare la ni marti rakili ma ne do en way ha dum taw wayani ngel ramata ko way ha tan ko ba nyamane ne e way noy nene an kam be ndiya babu galle ramata ziya ko to xowel nene ay ramata gora yobanta non kalso yalla min woni ka ar non ko ni o hasiri jonno he babu ko yebde nyamaali mum kendire babu yoba nyamaali mum kendire bir nga jere ndiyam dam do ne bam dam hakkere hakkille ma ni ko ko zeyni je kaliso sen jaba yaftunda jonno be mbi ko min tan maya ay yarlariya ay babu gal hakkille amayani ko wi ho mo nyimi di bales wondi mi maya maya yawoy balla won dum artirde subhanallah ken so baba ko mayo kay jaran mi yani mi walla yetu walla la ilaha illallah babu galle wori o asta gilma samba mai wadai samba nam ya no dana ba ma wodo ko mai dai la ilaha illallah babu mai babe ngarno ko ma den he atu ya ngara ya simuti ko atu subhanallah babu galle woni ha ko ya ati ha tampere koy ha yerni mama bi yaata ma be wono da ha me am ko yerni ma bi yaata ma yaagi lim joni da ya Allah ko dine ya Allah ko dine ko ko de woni
pari tan wona sohlamde walluma no ɗo joni kay on jarama somi pari tan eyyi eyyi inchallah mami haala noon on paari on paami de inchallah mbasa woddude noon nani eyyi wawan gueɗo korel dabɓe tan ko leeli ɗo maayi yalti aduna hoppa aduna gasani min mboɗo wuuri mboɗon ga mala mami socci ha laaɓa cer ma mbeɗa waɗede to mo waɗanduma aɗum waɗa position ko yo gelo wiyete nannami nde to banda men oh my god ani ko mara warde anta fon jiji man jore daneni jore lori capanɗe jeenayi e jeenayi ko an wattat temedere a ñaññata ha maɗa aɗa faamu kalamami o sikkanuma ar ha ɗo ittu an ɗum ɗo kam hanke mi natti woore amayani ina ñañata bimat capanɗe jeenayi e jeenayi min mi lootiɗo te nden guppa hono ma hen ka mayɗo a ñañata ham en guppiɗo sibillahi wona ko ni jiiɗa yeero lahar ya lahar koɗom ɗon noddo waji ɓe gat ewo salamu aleykum bandiraɓe gara en gayni bisimilla moon hankkadine basiru ceerno Bouba ara jen almama noddi hen oɗon leeli de oɗon leeli eyyi ardorga bon noon ma ɗo hen ko gorko mi gaynilode mo noon eyyi o mayi o moni noon hay batta noon mi tawani makko eyyi ko fate banggue bagage hay batta mi tawani makko ne seedi ni tan jiirumomi wala ne seedi am ni tan mbimami tawirmomi bisimillahi eyyi ɗum ɗon noon ko min juuratamo ko kalmi fo ƴeewa reftire noon ni eyo so ɗon defa faami bisimillahi bisimillahi debbo gorko dabbo debbo gorko dabbo ko gorko dabbo sankiɗo sani ko gorko dabbo sankiɗo
gorko mo gandanɗa hoore ma o nunɗani hay bate e aduna makko gorko mo nunɗani gorko mo yiiɗa hay bate e aduna muɗum gorko mo yiiɗa hay dara e aduna mum noon oɗo hanin o maayi ko ɓooyi hanan mayino ko ɓooyi e yo so taw maayi ɗo noon so maayi ɗo après mi ƴetta debbo o ƴetta debbo o debbo o ko min o jeeyi debbo o ceerno noon hay goto moon waɗa waɗi hen goddi muɗum oya goto waɗa hen goddol mum hay goto moon waɗa waɗi hen goddol mum oya goto woto darmo on nani ko kalmi o de on nani o kalnaro huɗo ɗum maaya yo jaaliji umuɗen yo daro dow an kofio yo bato bo ay bata bo ay sagal moɗon mal mi wawa ɗum de ɗum holpi ɗum ɗo hen jeey am yiɗanade mbaɗanta ni ko mi feeta gumme no fiyam gacce o mbaɗtan ko noon ko mayde juulo tan jeey ko mbino jeey mbaɗi hen anniyaji mbaɗi hen de ko nini hay goto wonta ay samba ay buubu bidam mayel ala mayɗo en dow fils i ko sikata mbiɗa debbam ko arona tukir ɗo ɗum woni mbiɗa debbam ko arona ala wona min jaga tekkam aɗa ɓorta aɗa jiɗɗina banggue fof wiman wona min mi tinani wona min hande wona min jam mi anda fof holɗo ɗo wadde ɗum noon e aduna mbiɗa haala aɗa jumana dem wonni wuji télé dow ɗum woni way kamay noon kay way jal an kam ɗum tendalen mi pari maare an après mi haɓuma haɓɓija sa ma wata ara ana ar la ilaha illallah